Eyi, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Eyi, banndiraaɓe, sehilaaɓe janngiyankooɓe, en ngartii kadi e winndannde men hannde. Hannde noon, ngonɗaa ko e holleede no masirtee. So a hollaama ɗo tan laawol gootol, a faamii ɗo henne, hankadi alkuuɗe ɗe fof, anndu ko ɗon tan masirtee. Ngal ɗo alluwal gootal, garawal ngal, tonngantumaami heen tan ko baa o. So Allah walliima, a faamii no baa masirtee, ma waaw masande hoore ma ɓaa o, ma waaw masande hoore ma caa o, haa yettoo lees. Ekko binndol ko gooto ƴettata, njanngaa ɗum, mbaawaa ɗum, wona a ekkoriima ɗum binndol. Ɗum saabii noon alluwal ngal nani. Jooni mi waɗa ma ɗo tan baa gooto ekko. Ay, sen mbaɗii ndaa ni yenne. Oo ɗo woni baa mawɗo e baa tokooso poti so masaama. Ɗo jooni mbiɗa ko baa. Ɗo waɗde a fooɗaani. Nde njiɗɗa fooɗde nde, mbaɗɗa ko baa, mbaɗɗa a laabi ma ɗiɗi. Ko ɗo mbaawɗa fooɗde. A yii de? So ɗon gasi, ngara ɗo, mbaɗa bi. So a yiɗi fooɗde, mbaɗa ni, ɓeyda goɗɗo, wona a fooɗi. A wii bii. Ngara ɗo, so a waɗii ndaa ni yenne, a waɗii be, a ɓeydi, a waɗii kadi be goɗɗo, a waɗii heen e ɗiɗi, a fooɗi. Oo ɗo mbaɗen mo ni, mbela ɗe pota. Ngaren ɗo yenne, mbaɗen ɗo yenne bo, bo nani, en njiɗi fooɗde, ngadden ko bo tokooso, mbaɗen ni, keɓen boo. Ɗo yenne, en mbaɗi ni bo, en mbaɗi heen u, en ɓeydi heen goɗɗo, mbiɗen boo, en pooɗi. Waɗde ɗo tan, so ɗiggi, hankadi a faami ɗo kala ko janngetee e baa, ko ni foti. Ɗo noon, ko a o heedi yeeso, ay baa o. Ɗo ko i o heedi yeeso baa o. Ɗo ko e o heedi yeeso, ay baa o. Ɗo ko o o heedi yeeso, ay baa o. Ɗo ko u o heedi yeeso, ay. Gasi. Ɗo ko pooɗgal ngal heedi yeeso, ay a o, ay. So fooɗi tan, a fooɗat. Ay, ɗo ko i o heedi yeeso. Ɗo ay ɗo ko e o heedi yeeso, ay. Ay de. Ay. Ɗo ko o o heedi yeeso, ay. Ay. Wona yi de. Ɗo ko u o heedi yeeso. Ɗo so ɗiggi hankadi, a seerti e nde ɗo majjere. A waawi, a anndi ko ɗo woni baa. A anndi, mbaɗa ni. A anndi ko ɗo woni baa. A anndi ko ɗo woni baa. Gasi. A anndi ko ɗo wiyetee bii. Ko ɗo wiyetee bii. Gasi. A anndi ko ɗo wiyetee B. Ko ɗo wiyetee B. Gasi. A anndi ko ɗo wiyetee bo. Ko ɗo wiyetee boo. Gasi. A anndi ko ɗo wiyetee bu. Ko ɗo wiyetee buu. Gasi. Ɗo so ɗiggi, hankadi ko faate masgal yeeso, a anndi. Jooni noon, ngara mbencita. Ngara mbencita. Jooni ko A adotoo arde haa gasa, alkulal ngal fawoo heen. Ay. Jooni, ay. A heɓii ab, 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 ab. Keɓɗaa jooni. Ab, ab, ab. Ngarɗaa pooɗɗaa, mbiɗaa aab, aab. Ɗo ɗum ko A o adii arde. Aab. Ngarɗaa, mbiɗaa i e b, ib. Ay, i mawɗo ay de, i mawɗo ay, nan ɗon, ib, ib. Ɗo mbiɗaa ko iib, iib. Ngara mbaɗa ni, jippina mo les, foto e ɓee ɗo. Iib, iib. Ɗo ko E o mbiɗaa eb, eb, eb. Ay, E mawɗo ay. Eb. Ɗo ko eeb. Ay, eeb, eeb. Ngara ɗo, mbiya o e b. Ay, ob, ob. Mbiɗa oob. Ay, oob, oob. A fooɗi. Ngarɗa ɗo, mbiɗa ay u, ub. Ay u mawɗo de, ub. Ɗo mbiɗa uub. Ɗo jooni wayliima. Ɗo jooni ko A o adii arde, ay. Woni ab. Ɗo ko A pooɗɗo o adii arde. Mbiɗa aab. Gasi. Ay de. Ɗo ne ko I o adii arde. Mbiɗa ib, ib. Ay, ib, b, ib. Ay, ɗo ko I o adii arde pooɗɗo o. Mbiya iib, iib, iib. Ɗo ko E o adii arde. Ay, ɗo. Itten o ɗo hagayne. Ngadden mo dow o hagayne to. Ɗo ko E adii arde. Wiya eb. Ɗo ko pooɗɗo o, mbiya eeb, eeb, eeb. Ɗo ko O adii arde, mbiɗa ob, ob, ob. Ɗo ko pooɗgal, mbiɗa oob, ay oob. Ɗo ko U adii arde, mbiɗa u, haa ngaynuɗa, mbiɗa b, ub, ub, ub. Ɗo ko U adii arde, mbiɗa uub, uub. Ay. Ɗo jooni a gaynii ñaawoore nde. Mo dow, masɗe ɗe keedi ko yeeso. Ɗimmiijo, masɗe keeda caggal. Jooni noon ngara kadi eggina. Mbaɗa ndaa ni yenne. Nde mbaɗen ndaa ni, mbaɗen gom, ngitten ɗum ɗo. Ay. Itten ɗum haa laaɓa cer, eggen. So eɗen paami, en kollaama, en nganndi, momten binndi ɗi ngarta e mbaadi yoondi muuɗum. Ay. Ngitten haa laaɓa cer, laaɓa e yeeso ma cer. Bisimilla. Jooni en ngitti haa laaɓi cer. Eɗen keɓi hankadi anndude ɗo ko baa, ɗo ko bi, ɗo ko be, ɗo ko bo, ɗo ko buu. Ɗo so ɗiggi, ngara pooɗa. Baa, bii, bee, boo, buu. Ɗo gasi. Hankadi ɗo gasi. A anndi mo fooɗaani, a anndi pooɗɗo. Ɗo ngara mbencita. A ado arde, mbiya ab, ib, eb, ob, ob, ub. Ɗo timmi. O fooɗaani, ngarana pooɗɗo makko. Mbiya aab, iib, eeb, oob, uub. Gasi. On sahaa noon, oɗo garoowo, kañum wallan ma no mbaawirta sidda. Oɗo, koye makko mbaawata ko wiyetee sidda. Woni mbiɗa bab. Ay, bab. A fooɗaani. Mbiɗa ɗo, ay, baab. A fooɗi. Ngarɗa mbaɗɗa ɗo, ay, bib. A fooɗaani. Ngarɗa pooɗɗa, mbiɗa biib. Ay, biib. Ngarɗa ɗo, mbiɗa beb. Beb. A fooɗaani. Ngarɗa pooɗɗa, mbiɗa beeb. Ay. Ngarɗa ɗo, mbiɗa bob. A fooɗaani. Ngarɗa, mbiɗa boobo. Pooɗɗa, ngarɗa ɗo, mbiɗa bob. A fooɗaani. Ngarɗa pooɗɗo, mbiɗa buub. Gasi. Ɗo jooni, masgal ngal, ngal lombi hakkunde. Ɗo ngal lomboto. Ba e ab. Ayi de, misal mum, mbiɗa ko, ay wonno ko ni, ba ara haa gasa, kadi ngadda kadi ab, ɗum heewat. Ɓe mbii wadde, toɗɗo ko ba, ab, wona bab, wiya wadde, wandi tan, mbaadi tan laawol gootol, oɗo a, o jannga ɗo, kadi o jannga gonɗo gaa o. Ni foti. Oɗo a gooto, o janngi ga, kadi o janngi ga. A faami? So a wii ɗo ba, ab. Ay ɗo ko ba, ɗo ko ab, wona bab. Itta a, mbaɗa i, ko noon, bib. Nanna ɗo e, wonta beb. Nanna ɗo o, wonta bob. Nanna ɗo u, wonta bub. Aɗa fooɗa. Ɗiɗi mbaɗa a, wonta baab. Ɗiɗi i, wonta biib. Ɗiɗi e, wonta beeb. Ɗiɗi o, wonta boob. Ɗiɗi u, wonta buub. Gasi. A faami noon de? Jooni noon, ngartana winndannde meɗen. Jooni ɗo ko a o lombi. Ɗo kadi ko i o lombi nder ɗo. Woni beb. Ɗo ko e o lombi nder masgal ngal. O masi nano e ñaamo. Way mbiya beb, beb. Ɗo ko o o lombi nder, mbiɗa mo bob. Ɗo ko u o woni nder, mbiɗa bobbu. Ay, bobbu. Ko u o woni toon. Ɗo gasi, a fooɗaani. Ɗo ko bab, bab. Wayani. Ɗo ko bab, ko a woni toon. Ɗo ko beb, ko i woni toon. Ɗo ko beb, ko e woni toon. Ɗo ko bob, ko o woni toon. Ɗo ko bub, u woni toon. Gasi. Jooni noon, Ngara pooɗa. Tawde oɗo fooɗaani, ngara naanna heen masgal pooɗngal, mbaawa fooɗde. Walla mbiya baab. Ɗo ne fooɗaano, njiɗɗa ko fooɗde, mbaɗa heen masgal pooɗgal, mbaawa fooɗde, mbiya biib, biib. Ɗo ne fooɗaano, njiɗɗa ko fooɗde, naanna heen e, mbiya beeb, beeb. Ay, ɗo fooɗaano, ngara mbiya boob. A waɗi heen o pooɗɗo, boob, boob. Ɗo ko u pooɗɗo, mbiya buub, ay buub, ay buub, ay buub. Gasi. Hankadi, ɗo mbaawata waawde dañde sidda. Ɗo ɗigginta mbaawa dañde waawde waɗde siddaaji. Ɗum noon waɗde, tawde faamaama, ngitten ko woni nder ko haa laaɓa cer. Waasa jiiɓde ma ngay, woɗɗo ma haa laaɓa, hankadi njanngen. Tawde en paami, en mbaɗi ekko, en kaali, en kaalti, hankadi noon, ngaren ƴeewen so a faami. Ƴeewen so a faami hankadi noon, mbaɗen ni. Alluwal ngal nani, mbaɗen ni alluwal ngal seeɗa, ngusten ngal, mbaɗen ni binndi ɗi. Ay. Ay ɗo. Ay jooni ay. So en mbaɗi jooni ni tan, ɗi ngustoto. Ay. Ay, ɗi ngustoto. Hankadi a faami, o ton ko pooɗɗo, ɓe fooɗaani. Jooni noon mbaɗa ndaani henne, oɗo, o, mbaɗa mo ndaani, o ngabba dow. Ay. Oɗo ne mbaɗa ndaani, o ngabba dow. Ay. A faami ɗo de? Hankadi mbaawa dañde no janngirɗa. Taw hankadi woɗɗotaako haqqille ma o. No mbatta, mbaɗen ndaani henne ɗo, ba, baa, gasi. Ɗo, ab, aab. Ɗo, bab, baab. Ɗo, ko a tan ɓolo naanna heen. A mo fooɗaani e a pooɗɗo. Ɗum tan naanna ɗo e nde ɗo winndannde. Ɗum noon waɗde a janngan nde haa mbaawaa nde. Mbaasa heñaade. Ɗo tan njanngata ñallal ngal fof, ngona heen haa ngannda ɗum ɗo. Ngannda ko wiyetee baa e baa. Ngannda ab, aab. Ngannda bab, baab. Gasi. So ɗiggii noon, ngarna ɗo. Bi, bii. Ib, iib. Bib, biib. Gasi. Ɗo ne, alaa ko woni heen, so wonaa ii mo fooɗaani e ii pooɗɗo. Gasi, arii, ardii. Ɗo kadi, njannga ɗo haa Allah wallu ma, ɗo ɗigga, ceerta e oɗo bannge. So ɗiggi, ngarna be, bee, eb, eeb, beb, beeb. Asi. Ɗo ko e tan waɗa heen, e ee pooɗɗo. Arii, ardii. Ɗum ɗo tan masa toon e nder baa he. Ɗo kadi, njannga ɗo nde winndannde, mbaasa heñaade nde haa ɗigginaa nde. Gasi. So gasi, ngarna ɗo bo, boo, ob, oob, bob, boob. Gasi. Ɗo ne, alaa ko woni so wonaa o mo fooɗaani e oo pooɗɗo. Gasi. Ɗum tan lomba nder toon. Ɗo ne, njannga ɗo haa ngannda a waawi ɗum, nde mbaawa jokkude goɗɗum. Kadi ngara kadi mbiya bu, buu. Ɓuuɓ. Ɓuuɓ. Buuɓ. Buuɓ. Ɗo ne alaa ko woni ɗo, so wonaa tan uu mo fooɗaani e uu poorɗo. Arii ardi, gasi. Ɗo ne, njanngaa ɗum haa nganndaa ɗum, gasi, wona hankadi ɗo a gaynii ko wiyetee jaŋde baa. Ɗo so ɗiggi, ma waaw masande hoore ma ɓaa o, masana hoore ma caa o, masana hoore ma daa e ɗaa haa yettoyo. Ɗo tan woni ekko ma. Mo ekkortoɗaa, holno masiren mi? Mi hollaama, mbaɗen ni. Ɗo jooni, mi hollaama ɗo. Mi hollaama ɗo, mi gayni. Mi faami ɗo. No njanngiran mi, mi hollaama ɗum. Kala heen winndannde janngetee ko ñalawma kuurɗo. Mi alaa haaju goɗɗo. So wonaa tan hami annda ɗoon, ɗoon ɗiggi. Mi rewna heen goɗɗo o, ɗiggi. Mi rewna heen goɗɗo o. Yontere wootere wona mi anndi hankadi masgal baangal, hankadi mi ƴetta ɓaa o, mi masana hooram. Mi ƴetta caa o, mi masana hooram. Mi ƴetta daa o, mi masana hooram. Gasi, ɗo yo so ɗiggi tan, a fooftiima. Jooni, ɗo ko ñallal, woni goo. Ɗo ko ñallal, ɗiɗi. Ɗo ko ñallal, tati. Ɗo ko ñallal, nayi. Gasi, ɗo ko ñallal joyi, wona balɗe ma joyi. A yiitii no masirtee baa. So ɗiggi, hankadi kala masgal alkulal a anndi masirtee. No masirtee, masirtee ko ndaa ni yenne. Masɗe ɗe keeda yeeso. Gooto o waasa fooɗde, goɗɗo o fooɗa. Ɗo kadi heedi ko yeeso, gooto o fooɗa, gooto o waasa fooɗde. Ɗo kadi ko noon, ko yeeso masɗe ɗe keedi, o waasa fooɗde, oya fooɗa. Ɗo kadi ko noon wayi, heedi ko yeeso, ɗo waasa fooɗde, ga fooɗa. Ɗo ko noon wayi. Ɗo ne ngaɗa ni, gadiiɗo waasa fooɗde, ɗimmo o fooɗa. Ɗo masɗe ɗe ko yeeso ɗe keedi. Ɗo noon, masɗe ɗe keedi ko caggal. Waɗde ɗo, gadiiɗo waasa fooɗde, ɗimmo o fooɗa. Ay, jooni ko A o adii, ɗo ko A wonno yeeso, ɗo ko caggal woni. Ɗo ne ngara mbaɗa mo ni, gadiiɗo o waasa fooɗde, ɗimmo o fooɗa. Ɗo ne mbaɗa noon, ƴetta gadiiɗo o waasa fooɗde, ɗimmo o fooɗa. Ɗo ne mbaɗa noon, gadiiɗo o waasa fooɗde, ɗimmo o fooɗa. Ɗo kadi mbaɗa noon, ƴetta gadiiɗo o waasa fooɗde, ɗimmo o fooɗa. Ay, timmi. Ɗo noon, ko masgal ngal ko lomba hakkunde. Ay, gadiiɗo o waasa fooɗde, ɗimmo o fooɗa. Ɗo kadi ko noon wayi. Ay, masgal ko lombi hakkunde. Ɗo masgal lombi hakkunde. Gadiiɗo o waasa fooɗde, ɗimmo o fooɗa. Ɗo kadi masgal ngal lombi ko hakkunde. Gadiiɗo o waasa fooɗde, ɗimmo o fooɗa. Ay, ɗo kadi masgal ngal ko hakkunde lombi, ngara gadiiɗo o waasa fooɗde, ɗimmo o fooɗa. Ɗo kadi masgal ko lombi, gadiiɗo o waasa fooɗde, ɗimmo o fooɗa. Aɗa ardi, ñalawma gadiiɗo o njanngata ko ɗum ɗo poftoɗa. Ñalawma ɗimmiijo o ngara njannga nde ɗo winndannde poftoɗa. Ñalawma goɗɗo o ngara njannga nde ɗo winndannde poftoɗa. Ñalawma goɗɗo o ngara njannga nde ɗo winndannde mbaawa poftoɗa. Ñalawma joyɓiijo o ngara njannga nde ɗo mbaawa poftoɗa. Wona balɗe ma joyi ɗe tan, hankadi a anndi masgal so adiima, so woni hakkunde, so woni sara, alkulal ɗo To ɗiggi tan, kala ko winda a janngani, andu ko ɗo woni ɗiggani. Ɗo tan woni ekko ma bindol jawngol. Ɗo tan teskoroɗa, mbawa ɗo, hankadi a foftima e bangge biyeteɗo bindol. Faami ɗo? Ƴette kuɗi mon e carnet-ji mon, mbañirɗon janngo ne ɗigga. An noon mo ganduɗa ka keso, jiɗɗo jeeyede hen, ne mbatta ha jeeɗa hen, ngara guitten ɗum ɗo ha gaynen, janngen, seɗen ɓaara, kaalen numéro jiɗɗo jeeyede hen, walla cagguɗo hen, jiɗɗo saggitade hen, o rewata ha yetto en, wawa saggitade, walla wawɗo rewde rewete ha yetto min, haalane sarɗiji jangde, ara naata janga, yiɗa acce deeƴe welnaka. An jangata mbawa nafma, a wawa jangude noon, jaaha haajuma, jangoɓe gacce ngara janga, nani, noon wayi ala to ala ga, nani. 00 221 77 906 14 81, numéro o nan ɗon. Mbaɗa Yaya nani, mbaɗa Li ni. Njiya WhatsApp o, ngara caggira saggere ma. A saggani ɗum jinmi, walla an keso jiɗɗo jangude, bisimilla ma, ngara, kaala inde ma, yettode ma, mi haalan ma sarɗiji ɗi, aɗi mbelma, mi nannuma, ɗi mbelanima, jokka haaju ma, wonɓe ga ɓe janga, so mbawi kay min jiya jiya. Yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah reen. Nde ɗo windande mbason amande nde. So ɗiggi, hankadi kala ko jangete e baa, ko ɗo haaɗi. Itta kadi, itta tan baa o, mbaɗa hen ɓaa. Itta ɓaa o, mbaɗa hen caa. Itta caa o, mbaɗa hen daa. Itta daa o, mbaɗa hen ɗaa. Masɗe ɗe mbaylatako. Masɗe ɗe, ɗe mbaylatako. Itta tan goto tan, mbatta ɗon ko jiɗɗa ko. Eyi. Jiɗɗa ko wiide ɓaa, ɓaa, ɓi, ɓi. Ittu ɓaawuji ɗi, mbatta ɗon ɓaawuji. Ko caa, ci, ñangata. Ittu tan mbaɗa hen ca, ca, ci, ci. Ko da, ittu baa o. Da on ɗon, mbiya da, da, di, di, ha yettoyo. O tan woni ekko ma yawngo. Hankkadi so janngoya, eɗen mbindoya, tan njiya ko janngete ko heɓan ma. Yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah koye famde ɗum ko haalte ko. Wassalam.